ko soynetono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode Ceerno Malick Sow jom gandal towgal jom gandal timmungal cellungal e fannuji certudi so tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma foof ine catti mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha toon to Ceerno Malick Sow an bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta wat composé 78 186 02 48 Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jabaɗo. non mo wawi tottudemo ko ɓuuri ɗum te min komi dariɗo komi koota o min ala mi anda mo wawi tottudemo ko ɓuuri ɗum jomum ñeefa hen seeɗa wat ɗum parlor wat ɗum parlor wat ɗum parlor mi nana wawi rimade wottato allo masalam bawo galle mbaɗɗa mawɗum ni hamdulillah mbadduɗon e tampere jam tan machallah eyyi joni kam hankanti alaɗo yano artiɗo wonno eyyi aɗa andi ɗakkitiɗo ma ko bayniɗo hankanti hankadi o woni koye wasna joni koɓe dariɓe aɗa andi kanko ko ganiɗo joni noon omoni dara mi hokkumamo kaldon ono nde on malama min malama de kam da omoni da salamu aleykum kaw maaleykum salam ka wonko ɓe mbi kam ko gonga holɗumen ɓe mbi kam ko min tagma dogde jaaha Thiès ala goggo am wi kam noon de omoni o wi an min ko garmi ko mbima nodduma ko mbima ko nanda ko mboro ɓe ara ɗo horanmi tan doga paya Thiès ala ana dogiraki ana dogiraki ana rentete a dogiraki ka dentima eyyi komi dentiɗo eyyi aɗa andi ko kosa sa nguleki degré o koko ɓeydi o wi ko Thiès jaaɗa ka dañde toon chantier eyyi komi jaaɗo Thiès aɗa andi hankadi taw mi loggima tan hankadi eyyi tan mbimi mi yaha aɗa andi kam mbiɗa yinno faddema noon hanki haal haaju ma o woni koye liggey eyyi golle woni eyyi hawre noon a leeli yar eyyi komi majjunoɗo wona momo nanguno kam galle makko mi wimo mi yiiɗa jooɗade galle makko o nangi kam toon o waɗi kam o buuri kam o wi yomi artu ɗon o wari ɗo o buuri kam o wi yomi artu ɗon gartumi kadi galle makko debbo makko no ambo kam kadi minnene kadi mbimi wallahi debbo makko mojjani Dieynaba on mojjani mommo mojjani debbo makko mojjani meleb eyyi ni ɓe mbaɗi kam eyyi joni kam a arti ɗon hankadi jiɗɗa ko waynade hoon eyyi joni hankkadi juuɗe heeɓi dande ruttade goɗade hankkadi mi felliti min e Boubel fof korre min kay jiɗnomi ko nawarde faama kono faama jaɓani ko mbinoɗa ko faama jaɓani mi resamo faama woppo ha korka gorka tan so Allah jaaɓi mi waɗa comme no rawane ni tan mi woppa ha gorka eyyi mbaɗen noon tan eyyi mo wuuri somi ari momi resa mo wuuri mo wuuri ar law
ay mi arat lawra mi rasamo law gasi ndesa jil korka suwa wallahi mboro godde makko kaw hal haajuma e ɓene jadi inshallah mboro rew mo nguur wallahi Allah no seedi mboro rew faama nguur ɗum woni sey ma hettole jadi ma hettole jadi e gogo yasin wi kam yasin kay mara ngaɗo mbayndiri wona ngaɗa keɓanɗa hindi o wi ko 50.000 tottoɗa kam mbimomi 50.000 mi wawa wadde hen haydara 50.000 no famdi 50.000 no famdi sabu somi waɗi hen pass mi soodi hen bagiji o wi kanko o tatata bagi mbimi ala o sodata kon ko bagi joganuji ete min mi wimo kawam kisma nan do so totti kam kalis o mami rewde kam isma to jawo ja bourik somi yeehi to jawoja bourik e jawja tisi mami dañ toon tisiji o wi lek kanko sodanta kam e kanko mo wawi yaade to jaw jattisi o sodama addan makko kono noon kadi 50.000 famɗa aɗa ko bari woni 50.000 ko ujunaji sappo o wi ujunnaje sappo eyi ɗum ala kaw ɗum no famde yam yaro o woni koye golle wallahi no famde an yam gaynu kaɗo haala 50.000 no famde yam kaw ɗiɗo e lewru korka gilay suukara en ha e tufam en ha e tof en hikka min jogui horamde hikka min jogui horam ɓe gaddi ɗo ko pullo furro goto ɓe gaddi ɗo ko pullo furro e bammum yasin moodi haasido o bammum yasin haasido o koko ari kadi omon ɗo yasin ɗon hoorata hikka e ɗon horanno hikka a bam yasin ɗon hoorata hikka holko warat ɗo min ɗum haawi kam holko warat ɗo kanko ko a yandiɗa bammum yasin e wari ko tenkure tan an anda mamoɗo ari ko tenkure ko ni o wayi wallahi kaw an anda mamoɗi koye nder silde e dammi ala ɗon so mammodi ari eyyi ɗum moƴƴiri tan moƴƴiri ma seɓor seeɗa mi fiimo ɗo noon ha o deebi leyade lahara ala ala yara neɗɗo fiya ala kanko toñi kam piimomi tan ha o deebi yaade ɗum kadi wallahi bareɓe makko ɓe fof nani musi ko gobbeji tan ɓanmomi tan ha route ha heewi ay an garanta yasin faranto yuram tan fanami yuram tan mi an gasnani an aɗa jogori gasnude kaw e aɗa jogori gasnude kaw ko min dogata ala min mi dogani baaba gal aɗan ko woni ƴeew eyi mi nani mami tottumo ko mbiɗa ko kono no famdire kaw sa yiɗi ko heewi a yahat mbaɗani liggoyɗa mbaɗano wonɓe ɓe mbattani kaw min wonata kono ma ha oɗo saaha aɗa tottami ɗum ɗo pour que aɗa coupire mum goggo an ka hasido eyyi komi haasida wallahi allah mi seeɗi ka hasido an kawam kelemankama fa rokkatami ko ka gañandomi ɗum sappo ma nan ɗo jooɗi saɗa yiɗi keɓa sappo ma sa ande yiɗa kadi illallah falillah ɗum ko ɓawlata ko fof ko tali minen min maayi non merci nden wawi taw ka gueɗe ɗum ara allah waɗantaka saɗa totta ɗum buubel quoi ala jara an taw o haalno mo totta non sappo no famde yam totta ɗum buubel waɗa yiɗi ko ɓuri ɗum wa liggoyo to mbaɗano worɓe ɓe mbattani totta ɗum buubel par ce que an kara haalno mo tottani an kay geddu tan wona yiɗa a yarnani baalam ɗi man to woni to kalis to woni hey so tawi aɗa ƴetta totta ɗum buubel sa lelkini ɗum tan mi wiye ya totta buubel ala kar haalno mo tottani totta buubel waɗa eyyi sa yarnana balɗi oya i sodi jari ko lakaradi payi sodi jari tan ko lakaradi payi an hay an wi kawam yawus an ka debbo bon an moƴƴani e galle an yasini jewɓe waɓene maɓe moƴƴani e galle ɗum tagui kawam resnimama lembel o nene maka galle an mahani hay jara ala ɗum ya pay ha bor juuni ɗo langaji mbiɗa yaade ɗinnaji sappo mbiya ayene fam saɗa famde liggoyo mbiɗa holɗum ko nanɗa ko holko nan ko nanɗa ko ko wayno mbimi eyyi mboɗo jurno holɗum aɗa juuni langaji ɗum mbimi sappo ɗe mbimami ɗe ba jurnoɓe dote ɓe noon ana sellani ɓenda ko holɗuɗɗoɓe ɗe paɗe kam kono lewru fa ɓuri mo yobbo salamu aleykum
min yaltiɗo yiiden non an biga heddoto toon joni ida jam yettude Allah moko baajo haray ko hewtinimmi ɗo haray ko waynagol ma ka koto mi faalama hotude andi mi innuno o debbo an o innuno ɗo e nde hari mo ɗaɓɓude magasin joni noon gasi e galle hunku gasi darnede joni min heeɓi ko min hoota on jahay min yahay woni joni haray ko armi ɗo ko waynagol ma sabu en wondiɗo e nder suuma on piiji buy feƴƴi kono waynodiren e jam eyo nam sanka nam min sa wi aɗa waynomi aɗa min mi yiiɗa baynodira ayɗa waynodire ala mi yiiɗa ndax ɓernam nde no hecciɗi ayi musidɓe so gondi eyo no mbadda wayan aɗa anndi min mi bonani ko suume o an wiya suume o ko lewru korko o nam ɓernam nde no faaɗa e suuma e o somi faami ɓernde ma no faaɗa eyyi yo somi hoori bataye tan jiɗanmi hare hay tan aɗa anndi an min mi añanima andi ko watten ceerno Modou yewten goɗɗum go sa ni a ñaɗanga fenen fof wallahi mi añani andi ko waɗi wonduɓe julɓe ɗiɗo si wondi yoɓe wattum doyi eyyi aduna ko yiyata ala ko ari e luttude kala ko yiwɗa waɗi andu feƴƴa e joni ndu lewru suumaye en toroto Allah kala horɗo ndu yo Allah wulan ɗon jaɓatmo kala marnoɗo bakkatu yo Allah tawara bakkatu makko fo iwi amin ya rabbi kono enen ɗiɗo ala ko accidirɗen ko suudu ɗo ala ko a haalaliɗa ko wonduɓe a andi sanka nam yimɓe so gondi eyo mbadday way hande sa wonano ɗo en mbaddata sa yi mbimami mi añanima ndax yumma e joom suudam ko mayde serdi wallahi anani eyo min ko mbimami ko min lewru korka o eyo sam hoddano e neɗɗo bon mami ya mi yiiloyo lekki mi tuuta e makko mi ƴettomo pour habde e makko ko gonga min ko noon mbani way caggal noon a yahat mi yiiɗa nawra haqqe andi min kadi yaafimama andi min kadi mi accante kala ko waɗɗami sabu hon ɗum si tawno nun ko min tun fewtinɗa ngaygu mi anday noon ko min tun añuɗa kono o Yoro an makko on kaɓidi deyo e mon koye ɓiɓɓe mon ɓen ɗo tanirahoye ma on fof on haɓidi ko feetuɗo kono ko wondigal wayno a andi joni haray mi yaafani kama ɓernde laaɓunde mi andinama na a neɗɗo bonɗo ɓernde ma faaɗo min kadi a yaafoto wonde komi woopuma ko mbay mi piyalima a andi mi yaafima ko a neɗɗo moƴƴo ay min komi martu komi wowlanama menen Guinée e onon Sénégal kala ko pullo woni e aduna o watten noon kala africain jo ko woni e aduna o en fof ko en nene goto ko en baaba goto a andi ala ko ɓuuri mettude wo a yawde leyɗe porto ɓe rawna guriɓe tubabe koko ɓenta tubabe ko ɓe innama espèce de nègre nègre ko ɓen toon wowlama ɗum toon vinaigre goto selo a andata ɗum a andi ɓe raɗoma toon ara ko leydi Afrique ko wonɗa ɗo ɓe innama an kadi ya feƴƴo a yiɗa andi ko woni ndereng est ce que ɗa andi ko woni ndereng ala mi anda a anda ɗum yimɓe no haala woni ndereng andi ko woni ɗum ko firti ndereng ko baba sorojo amen goto tawi mo yeeyude koko andi koko tawi peɓum gotum koko morso goto tawi ko dërëm jarata dërëm mbuuɗo a andi joni noon mo yeeya ɗum e hakkude seereraɓe joni noon simo ari yeeyude seereraɓe ɓe o inna aywa koko ndereng aywa koko ndereng aywa koko ndereng yaawi iwde ñiiƴe makko yaawi iwde ɗum addi ndereng on joni noon
gurundam ko kodeki mum jofimi ko hodordi mum kono hadi ɗum ko ma neɗɗo dañan ɗum bowal ɗo darni kuɓeri mum ko ɗum KGS fami darani ɓesgu mum bowi ton Dakaru Mburu tenki e Thiès ɗo tawte 300 mètres carrés 200 mètres carrés taw jomum no wawi yobde sene jogi o ala fuɗɗo no yoɓiri ses wonandi jiɗɗo hen ko laabiɗo yo note 77 574 74 38 walla waɗa indicatif France 00 336 59 44 08 07 bandiraɓe avec Kazu Star ko nafoore mere ko ɗum waɗi si ɓe inni pullo si a yiɗo pullo guinéajo innama ndereng o jaramo seytina saabu ɗum wona ƴettore noon na yennore ko woni ɗum ko derem ko mawɗon wono wata an noon seerera e ɗum ɗo no waɗa sama kala ɗum addi nderem o ɗum addi nderem o ay min mi añani mon nda sam añno mon mi heɗata ko Seykou Ba fata ko sa yi mbaɗa heɗo Seykou Ba fata ko Allah yidde mon ɗe balɗe mi nannoɗa no ta yata ye toon kay mi nanno te ko yumma noon tawi jinmi Seykou Ba fata ko wallahi mi yarlimama mi yaafimama hakkude Guinée e Sénégal ko jaam tan foti ɗo won jaam ɓolo saka enen fulɓe ɓe noon enen poti rendude ko français wiyata ko union c'est la force wallahi aɗa yarlo aɗa yaafo mi yaafikima e ɓerde moti ɓerde am fof yecci mi yaafimama e ɓerde lamde cer minme eyyi minmi añani wallahi e surtout anne aɗa yarlo aɗa yaafo minen kadi o yaafoto men on acca yakke tanka mbaɗanni o so hawrino e 30 ans mi daña 30 ans walla 25 ans en natodireyde debbo mawno yonta machallah natodire en wandi ende natodire selu nani mi hokkata yummira pullo moƴƴo jarama ceerno modi woyyo kikalajo turiɗo woyyo de kino dewgal ma nani awa jarama nani e woy wondigal no yurmide on no daari lanni woy tinana e dewgal ma e sato nani wondi ko leppude debbo noon Mamoudi bon min garmi ko waynadema e yafnadema wosi par ce que janggo somin fini min dewata ko galle mamma somin dewi galle mamma min keɓa toon jobaram mi rewa galle Moussa Diallo sehilam o tottomi jobaram omoni Amérique ni kono hatta mi rewat galle makko hay debbo makko nan Amérique kono garɗiyewo o tawanmi ɗon mi haalde e makko bon min noon mi adima Fuuta tan noon sa yiiɗi aɗa wawi wonde ɗo henne mbasa arde law Fuuta anin aɗa yarlo aɗa yaafo nin di min Yoro min won an waɗa kam commande hol badde ko commande wona fuddima kadi woni neɗɗo garɗo mbaɗa yarlo mbaɗa yaafo aɗa wiyami woni waɗanma commande wona fuddima kadi a haɗani yafnugol ngol a fonno hen haadde mi wima mi yaafmama way ko woni hen saɗa ara joni walla dewɗa ɗo ha ɓooya komi ganduɗo so taw ka garowo joni walla ka korowo komi ganduɗo aɗani joni dambe e galle tan elle o wawa kam fadde jaaden hoɗon minama yo Allah heeranam nden mi fiyatma e lawol ngol nden mi fiyata e lawol ngol anan no mbaɗa wawde toñde ni mo sa ndendi lawol komi piyowo Allah no seedi nden a horta Fuuta ko bamule paɗa direct Yoro ya bamule ya bamule an woppu sen kaldi mbiya kam ya bamule an anani ya aɗomi bamule an te aɗa andi Yoro ko kalantuma min sam yaafakima nafatama wallahi annene somi yaafakima nafatama ngay somi yaafakima nafatama otalam mbi opération o sam yaafakima hol toñde wona an ngati koye ngalam ɗum wona tatanos aɗa adanami tatanos a ƴewte ɗum no wayi hertinade ni gorko no haɓa wayno ngata e ley debbo fiide mawɗo kay ɓuuri hertinade hertinaka ana hertani fiide mawɗo hertinaka de so mawɗo woppani toñde tan fiide an ɗum foti keccumami Yero heewani morma heewani de an indema comme hande e yam a tawaka noon a tawa ko nenom wi ko dahar jibinami a tawaka a tawa ko dahar jibinami a yafnima Yasina ɓen fof min kaldi a yafnima wa legal ngal ko waddumi e mabɓe ɓuurima kewɗo Yero e korka ka ɗo a suusi hodde a yafnaki wa legal ngal holko mbaɗami legal ngal ko tatata kam
ko totata kam min nawa sa are yaade mam renne yaade tottuma capan jeeɗi anani ya waddume kasanke ma hola mbimi capan jeeɗiɗi waddume kasanke yero koye lewru ko woni woppu hurde mawɗo yero woppu hurde lay an haari ɗum welde yo wel yo dajji min mboɗo pari ɗo kam ko dañi to ko ala ɗo eyyi mi eyyi wadde addu junngo aɗa hen beldidima yaadi wonduɓe fof kala ko rendi aduna ko serta enen ɓeɗo fo ay oto men mani hay goto tare noon ala to yaano artiɗo wonno hankkandi ɓeɗo ko yahoɓe yaro jinmi ko jarlodiren jafodiren ñagoɗen allah kadi wattuduni mo wuuri mo wuuri min mi arani wuuri galle kan ani bo har min pay ha ko toon koreto ala galle Moussa Diallo paare ene moƴƴi galle Moussa Diallo o moni Amérique on ko Amérique woni on min ngol kam so Allah jaɓi min ko Mauritanie paam kali holton Mauritanie jahanmi ane wawa ñamde galle o an ka lay jaha paami ane wawa ñamde galle o yaro a wawa ñamde galle o yaro jewal Moussa Selisi min de galle baali ko paami wuuri min kam en koori ha yet korka ka yettima ɗo hankkandi ko jam tan yiɗa ɗo gogo min somi ɗo wuuri ha mo wuuri inchallah hokkuño kaari to bokat si koroy to gasi ɗum fof min min de watta ɗo min de koto ba alim paami gorko mo guijulon yero wiya ko baynodiral e jam e teddugal attiri yeeso ma ngol wayno domada taƴƴo ni eyyi joni yo gas jam e kisal kooro yiirate yammi tullay mangnaɗo oɗon jarlo oɗon jaafo ɗomaɗa taƴƴo kay eyyi gasi joni jarlodiren jafodire yo gogo aɗa yerlo aɗa yaafo eyyi mi yerlima mi yo Allah yaafo rokku men tawtorde oɗo saaha mo wuuri amin amin taw mboɗo beydi oɗon usto yijam kadia aɗa yerlo aɗa yaafo yo Allah rokku men tawtorde oɗo saaha mo wuuri taw mboɗo beydi oɗon gusto eyyi ande mboɗo ɓeydere usto fam aɗa yerlo aɗa yaafo an kam mi yerlima mi yaafima aɗa yarlo aɗa yaafo aɗa yerlo aɗa yaafo wonde mi yarlodira e makko mi yafodira e makko a yarlo aɗa yaafo min noon accarangue enen mi wutude voilà yaro min yaro noon neɗɗo yoɗi jam ar mi yima ar mi yima ar mi wona mi yarlima yimɓe ɓe fof eyyi ar mi yima gogo kursu ar mi jeydiren go kursu ma wayno ɗum ar mi jeydiren gogo oto force ar mi jeydiren ɗum ko jani ɗum soɗo jonde ma